pindi ko iloti do enda karnjeyo nango diri funange irangere woy worgon nde diaspora nani jammal wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama e yewtere mon olel piidi subaka olel piidi subaka ko yewtere mon nde kewɗon hebde kala subaka tugganma 8h30 ha 9h50 yewtere nde ganduɗa no kewɗen wiide ni hewde dogue dogue nde ganduɗa kay ko enen gundata ɗum ha ɗum horta inchallahu taala so hawre welede Allah hande kadi no mbiɗen ni ko alkamisa nogas e goho lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yewtere nde fuɗɗima no wowi fuɗɗirade kala saaha hande kadi eɗen e en direct chaîne men YouTube Pindi TV wondude ni e radio ngo no hanniri ni ma en garoy hen so hawre welede Allah joni joni ala no mbatten so wona jetten jarnoɗen omo ganduɗa ko technicien men to banggue radio to kañum woni toon o woni Gando Fadigali kono kadi woɗɗanimo to banggue télé to mo ganduɗa ko Oumar Diobbo Sow ko kañum jogini en ngallon karallagal to banggue régie ha e réalisation Ali Fall kankone kadi hande konko joginen ɗiɗon caméraji kucciɗɗe men ha e ni to banggue infographie kala ko fate montage bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi yewaka noon hay saaha goto mbiɗi yaadi hen mo ganduɗa woni Elhadj Abbas Sarr mi tottamo salmodire bandiraɓe mbawen jokkude golle Elhadj Abbas jaam Allah walema holno pinirɗa hande ɓuuɓide wale jaam Adama Diop caggal ndu jetɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alaihi wasallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe men te mbawi wonde nder dundu Baba Adama mais également Adama en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartagui kala ko wawi yewtede émission wawnanede e famede Adama Diop allahumma amin ko noon tigui Elhadj Abbas no kewmi wiide e kala saaha ko weltare wonantami e kala saaha manan ndiɗonno wawde yaadude ma inchallahu taala mbawen kadi yewtide bandiraɓe no hanniri ni ndeɗo yewtere tigui rigui mbiɗen noon ko olel pindi subaka programme o hay battala ko wayli hen no kewɗen yarude ni e kala saaha ɗum noon mbiɗen hande ko alkamisa en puɗɗorto ɗum ko ganduɗa woni kabaruji men weeyo woni météo du jour so ɗum yawti dewniten hen ko éphéméride du jour woni tarikh kawrude e ñalawma hande o Elhadj Abbas ko noon tigui yarata revue des titres ɗum noon ko sifa e kelle gadan robino jayneji leydi Sénégal ma en gar hen ma en gar kadi e olel bedda noon hande Elhadj Abbas koye alhaali ɗiɗon forage uji ɗi ganduɗa kay gonɗi tonti to dowri to ɗi ganduɗa ene kewi haalulaji to banggue privatisation laamu ngu walla ni ɓen ɓe ganduɗa ko yaaduɓe hen woodi ɓe jaadani hen kono ko wawi wonde hen foof wonmo jokkodirɗen ɓen ɓe ganduɗa kañumen jaadani e privatisation ɗiɗon forage uji ma en gar hen nde wonno ko haala ka ganduɗa ɓoyka toon to Fouta to il faut haala ka haale par ce que haala ka ko no wayni Elhadj Abbas ene wayno fitinnaji ene coomi less ɗum noon haale ko guila e law ƴeewe kadi peeje nde bandiraɓe mbawata réglirde ɗum no hanniri olel diwan hande ko surprise mbaɗami on mi haalta ma yetto tan so hawre welede Allah so ɗum yawti garen e actualité gudditen téléphone o e on saaha kadi mbawen waynodirde bandiraɓe haade men fuɗɗade Elhadj Abbas e no kewɗen wadde kala saaha jetten radio ji ɗiɗon jokkodirɗe men hono Dik Espoir FM toon to Tambacounda la 93.7 ndewten hen ko Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunar FM la 104.9 toon to Hamadi Hunare wondude kadi e Dandemayo FM la 90.4 toon to Matam en jejjitta kadi Fouta FM la 90.7 toon to Fouta Toro e nokku biteɗo kay Pété bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ni e gueɗe ɗe lelori joni joni son cabbima en garan e dawal men guiɗengal avec la complicité de nos techniciens.
kono noon tigi on jarama no fewi golle mon jooɗi peewi en garan e dawal men guiɗigal ngal woni météo du jour ɗum noon eɗen gandi ko oɗon bulletin gummiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal e ɓatake mabɓe numéro 349 ɓe kolliti noon Elhadj Abbas ha joni de ɗum ko ganduɗa woni oɗon poussiére teskaɗo ɗeɗo dumunaji foof e nder leydi ndi ene hasi wawa jokkude ɗo ha janggo ɗum noon ɓe kolliti ko o sahane ɗeɗon duule ɗe ganduɗa ma teske to banggue higgu ma teske tigui rigui e to banggue nord ouest ha fayamani oɗon axe Dakar Saint-Louis kadi ha toon to hakkude leydi ndi hakkude leydi ha wiyanma hirnague leydi ndi fof ma teske toon hono ko wayno kono noon ene waɗi nokkuji ɗi ganduɗa ne kadi Elhadj Abbas ma nangue gue yaltu no fewi ɓe kolliti noon ko ganduɗa woni oɗon degré e nder leydi ndi température mum ma waw yaade ha yetto o 30 degré ngollon ɓuuɓol ngol ganduɗa ko jammo e wenda ko ene e jokki ha joni Elhadj Abbas ha tenti hande kam min so haalde gonga min ɓuuɓama no fewi ɗum noon ɓe kolti noon oɗon degré woni ko hakkude 15 e 19 degré marée haute e marée basse sanga nde maayo ngo ƴerata ɓe kolliti ɗum aɗani tigui rigui ko joomen laade ɗe hutortoɓe ɗum ɓe kolliti noon marée haute ɗum noon sanga nde maayo ngo ƴerata so yeehi ha woni 3h43 ɗeɗon bem peƴƴe e towendi mum wonata ko 1m62 so yeehi ha woni 16h33 bem peƴƴe ɗeɗon towendi mum wonata ko 1m49 marée basse sanga nde maayo ngo jippoto ɓe kolliti noon 10h02 ɗon noon bem peƴƴe ɗe juutedi mum walla towendi mum wonata ko 0,68 métre 22h22 ndin juutendi ɗi ganduɗa kay walla towendi ɗeɗon bem peƴƴe wonata ko 0,78 garen e no yogay diwnuji tawiteɗo e nder leydi Sénégal no peniri e subaka hande e noɗi jogori ñallude ɗum noon en puɗɗorto ɗo e wuuro men lamorgo ngo Dakar ɓe peniri ko 21 degré ɓe jogori ñallidde koye 26 degré toon to Thiès banggue Tivaouane ɓe piniri ko 20 degré ɓe ñallide e 30 degré jehen ha toon to Mbour ha joni koye nder diwan mo Thiès kamɓene ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallide koye 27 degré toon to Saint-Louis banggue Bango Dagana ɓe piniri ko 17 ɓe ñallide e 26 degré jehen ha toon to Podor ɓe piniri kamɓene e o subaka Elhadj Abbas toon ɓuuɓi no fewi saabu ɓe pinirdi koye 15 degré ɓe jogori ñallidde koye 25 degré toon to Louga ɓe piniri ko 19 degré ɓe ñallidde e 27 degré toon to Linguére ɓe piniri ko 19 degré ɓe ñallidde e 26 degré jen ha toon to Diourbel tonnene ɓe piniri ko 21 ɓe ñallidde e 27 degré toon to Kaffrine tonnene e o subaka ɓe jii ko 20 degré ɓe jogori ñallidde koye 30 degré toon to Fatick ɓe piniri o subaka ko 20 degré kamɓene ɓe ñallidde e 30 degré Kaolack ɓe piniri ko 20 degré ɓe ñallidde e 29 degré toon to Tambacounda banggue Koumpentoum ɓe piniri o subaka hande ko 21 degré ɓe jogori ñallidde koye 30 degré toon to Goudiry ha wiyama ko ɗo woni Bakel ɓe piniri ko 20 degré ɓe jogori ñallidde koye 27 degré jen ha toon to Matam e o subaka hande ɓe piniri ko 16 degré ɓe ñallide e 27 degré jokken ha toon to Kédougou e o subaka hande ɓe piniri ko 17 ɓe ñallide e 30 degré toon to Kolda Sare sukaɓe ɓe piniri ko 19 ɓe ñallide e 30 degré toon to Ziguinchor banggue Pignona ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 30 degré toon to Kabi Skirring toon nene ɓe piniri ko 19 ɓe ñallide e 27 degré gayniren toon to Sédhiou e o subaka hande ɓe piniri ko 19 ɓe jogori ñallidde koye 30 degré ɗum ɗo woni bulletin men gummiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie woni catal tammigal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal
8h fawi hojomaji capanɗe nayyi e goho ɗo e nder studio men Pindi Radio en waddi kadi synchronisé en direct télé men Pindi TV. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko oɗon waktu jeheten jurneɗen dawal men éphéméride du jour. ko noon tigui éphéméride du jour mbiɗen hande hawri koye nogas e goho lewru décembre woni bowte Elhadj Abbas so tawi mi jumani ko noon tigui ɗum noon ñande nogas e goho lewru décembre hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e tati ko nden tigui rigui uddita woni 1883 nden uddita toon to île mo Gorée ɗum ko ganduɗa woni ɓeɗon ɓe gandanɗa hoorema kay ko idiɓe e arde yurnitade taw ko ummiɓe toon to dowlaji dentuɗi Amérique ɗo e ɓe gaari ɗo e Sénégal ɗum noon koye oɗon négociat mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi mo Bostani so en mbiri noon mo ganduɗa kay walla mbiyen mo bostanais koye toon tigui e ɗiɗon état ji jeeya woni biteɗo Peter Strickland ko oɗon tigui wonno garagal makko toon to Gorée nde yetti hitande ujunere e temedde e jeetati e capanɗe jeeɗiɗi udda kay ko gandanɗa hoorema ko 1905 ɗum ko caggal kay oɗon départ waddemo retraite ƴeftu waddemo retraite kanko Strickland nde ƴefti retraite oɗon noon consultant mo ganduɗa hoorema kay udditanoma e 1915 kadi udda kadi lawol gongol e ɗiɗon ɗen kital ɗe ganduɗa kay ko 1930 hade mum kadi udditede ɗum noon woni seconde guerre mondiale o nden tigui rigui udditta ñande sappo e goho nogas goho jafoɗon lewru décembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e tati ko nden route jomum toon to Diaka o omo ganduɗa ko Bour Sine Coumba Ndofen Diouf Fandep ɗum noon ko arrêté nden oɗon arrêté mo ganduɗa ko arrêté do e banggue laamu ngu administration coloniale wonnoɓe ɗo ɓen tubakoɓe koye jimadi tubakoɓe tigui wonno e on saaha ñande ɗiɗi lewru mars hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas e jeegom nden de ɓe guitti ha laaɓi oɗon titre gonno ɗon woni Bour Sine nden noon ɓe keeɓi tigui rigui addude lomti e ɗon ko ganduɗa kay woni oɗon chef supérieur du Sine natti wiyede Bour Sine watti wiyede chef supérieur du Sine ɗum noon hollitama e cakkitiɗo tigui e ƴeftude oɗon titre wiyete ko Mahekor Diouf mo ganduɗa kay ruttino e jomum ko guila 1969 nogas e goho lewru décembre 1944 nden noon ngun jillu toon to Saint-Louis omo ganduɗa wiyete ko Sir Hilary Blood ko noon o wiyete kanko noon ko gouverneur mo Gambie e britannique on saaha o jaɓɓinomo noon e on saaha ko gouverneur mo Sénégal on gonno ɗon biteɗo Charles Jean Daguin nogas e goho lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom woni 1976 nden kadi route jomum toon to Genève leydi Suisse on ganduɗa wiyete ko Gabriel Darboussier noon meɗin wonde hoorejo ɗum ko ganduɗa woni grand conseil toon e l'AOF woni Afrique occidentale française ɗum ko hakkude hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi hitande hakkude hitande jafoɗon ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi e mbawi wiide ko hitande tan o heeɓi ardade ɗon meɗino kadi wonde jagorɗo kalfinaɗo Ñawore hakkude hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom 1960 ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi
mbawɗen wiide wanden ɗon kadi ko duuɓi ɗiɗi o heeɓi ardade ɗon hollitamane kadi o wonino ambassadeur mo leydi Sénégal to l'ONU to France e wondude kadi république fédérale mo Allemagne. Nogas e goo lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyi 2015 nden sosa oɗon commission nationale du dialogue des territoires woni CNTD mo ganduɗa kay ko tergal mawgal bawgal tigui rigui taw golle maggal ni ko hakkude ɗum ko ganduɗa woni mission ngaji wawde kadi yaade daranade hoorejo leydi ko gandanɗa hoorema e nder kay ɗum ko wiyete définition de mécanisme de coopération territoriale. Nogas e goo lewru décembre hitande ɗo tigui gaynirten hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 ɗum noon caggal ɗeɗon leyɗele ɗe ganduɗa kay ko leyɗele tolniɗe e temedere e capanɗe tati e jeeɗiɗi leydi Sénégal noon kañum ƴefti ko lawol mum banggue e gam wodde oɗon en faveur e oɗon résolution des Nations Unies mo ganduɗa kay yewtino koye tigui rigui wadde condamné e ɗum ko ganduɗa woni banggue heftingol woni reconnaissance gon wuuro Jérusalem wonde ɗum capital état Israël ɗum noon taw noon koye ɓen ɓe ganduɗa ko dowlaji dentuɗi Amérique hayso tawi ni ene tawe hen menace uji de représailles to banggue finance e koppereje mo ganduɗa kay on saaha ardino leydi ko o biteɗo Donald Trump Sénégal ƴanƴaki ɗum ɗon foof kañum kam yaadi e oɗon résolution mo ganduɗa kay mo kalɗen joni Elhaj Abbas Sarr. Kono noon Adama Allah jarama mataw en garat tan e nogas e goo lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi woni création on ɗon commission national mo dialogue taw ko alhaali territoire wonno noon jaɓɓal mabɓe ko wallodirde hoorejo leydi ndi gam vraiment ina wawa yamɗinde kala ko fate coopération taw ko hakkude leyɗe hakkude guriɗe quoi. Voilà, presque pratiquement ko ɗum noon tan woni ko jagguɗen woni la création d'une commission nationale du dialogue des territoires. Ko noon tigui rigui Sénégal ɓooyi wonde leydi jaam hono ɗum ɗo c'est à dire que même avec l'arrivée du président Macky Sall o créé ɗum ɗoji commission dialogue national en e commission ji kewɗo créé ɗum pour yilade peut être approche manam ɓallitade population surtout dowridi kadi tout ça wattorde ɗum hen ko noon golle ma jooɗi peewi 8h fawi hojomaji capanɗe nayyi e jeetati ko oɗon waktu tigui rigui jeeheten joni e dawal men gongal ngal woni revue des titres. Revue des titres woni ko sifa e kelle gadane robindo jayndeji leydi Sénégal joni Elhaj Abbas en garanne e tigui rigui liste o aɗan jogini en ɗum ɗon mbawen kadi nadde hen e mbundi moddi. Kono noon Adama Allah jarama haade men arde tigui rigui e liste o alay saago kalna men holni dawri hande ko noon Elhaj Abbas jayndeji ɗi hande ɗi garti no feewi e alhaali Ousmane Sonko e surtout ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko Ayib Daffé en e alhaali jagol mabɓe hanki toon to ganduɗa hoorema woni ministre de l' intérieur kono kadi ɗi garti alhaali caɗele teskade to banggue guerte ɗe hayni e gueɗe goɗɗe dawrugol ñawore ndeɗon Ousmane Sonko nde kalden nde ganduɗa kadi hakkude makko e alhaali oɗon procès Prodac jaggama date mum ko le 4 janvier ɗum jeydeji ɗi foof garti e ɗum ɗon Elhaj Abbas joni en mbawa nadde hen puɗɗoɗen. kono noon Adama Diop jayde la tribune holno dawri hande jayde la tribune no mbirɗen nani kamɓe kam wujiɓe tan ko alhaali ɗeɗo guerte ɓe garti koye campagne arachidiére mo ganduɗa kay ɓe mbi no fuɗɗiri ni kam fewani saabu
kine wona hakke temedde tati milliard e kalis CFA ɗum woni ko perda taw ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko producteur uji en ɗi perdi ɗum ɗon Elhadj Abbas kono noon jayde l'évidence arti koye kaɗon haali ni mais ko ɓe ganduɗa kay woni witeɓe gomo witeɓe ar suñu momel ɓende e kañumen kay e o saaha koko ñaññi no feewi to banggue ni ɓe bindi oɗon gandanɗa hoorema mémorandum mo ganduɗa ene tawe hen hakke toɓɓe 13 ɗe ganduɗa fayi noon koye hoorejo leydi ndi ko alhaali ko fate oɗon commercialisation mo ganduɗa kay ko guerte ɗeɗon ɗum ɗon nde woni ko tawete e nder ndeɗon jayde l'évidence jayde le quotidien kamɓe ɓe garti koye alhaali de caɗele ɗe ganduɗa ne teska to banggue walla ko haalano oɗon programme to banggue gustugol courant 2023-2027 to banggue Sénélec noon ɓe joofi ɗon ɓe mbi nder titre mabɓe ye gandude kam ndiyam naate e nder gaz ɗum noon kam so tawi waɗi tan ko hunde hawnide Elhadj Abbas ko fate banggue production e nokkuji ɗiɗon to banggue yakar noɓe noddirta ɗum société oɗon ɓe mbi ma ene jokki ha joni luude ɗum ko ganduɗa woni des centrales thermique ɗeɗon karalle e fannu o ɓe mbi ha joni de ustahi ɗum ko ganduɗa woni ɗin cogguli ɗi ganduɗa ene haalano ɗum ha joni ko noon yarete Elhadj Abbas jayde enquête kamɓe ɓe garti kay koye dossier mo ganduɗa banggue politico judiciaire dawrugol ha e ñawore ɓe mbi ko jokkodirde e Ousmane Sonko ɓe mbaɗi noon ko namdal kamɓe jaynankoɓe ɓe mbi e o saaha kam hol jurnittoɗo ñawore leydi Sénégal kono noon jayde vox populi kamɓene ɓe garti koye alhaali omo ganduɗa woni Ousmane Sonko ɓe mbi ko la longue errance des envoyés de Ousmane Sonko woni jahangal ɓen ɓe ganduɗa ko Ousmane Sonko nuli jagol mabɓe ya garta hakkude direction générale des élections ha fayamma toon to DAF ha fayamma ga to gandanɗa hoorema caisse de dépôt et consignation ha hanki toon to gandanɗa hoorema kay woni ministre de l'intérieur ko ɗum woni ko jaydankoɓe garti vox populi Sud Quotidien ɓe garti e alhaali Ousmane Sonko kono noon kadi ɓe garti ɓe mbi ko wonde Ousmane Sonko en tout cas e o saaha ko fawe dow makko ho kam ene heewi Ousmane Sonko sur tous les fronts kalto garɗa e to banggue kareji ma tawmo toon kanko Ousmane Sonko bataille pour réintégration sur les listes électorales procès Prodac mo ganduɗa en kaali ko ñande 4 lewru janvier 2024 fixa e gueɗe goɗɗe ɗum ɗo foof fawi koye dow Ousmane Sonko jayde le soleil koye kanko kadi Ousmane Sonko ɓe garti e tentative pour participer à la présidentielle membademo beele omo wawa tigui rigui wawde jeeyede e sumgoji garoji ɗi ɓe mbi ko échec et mat pour Sonko ɓe mbi noon ɓe garti e hanki e ɗum ko ganduɗa woni toon to caisse de dépôt et de consignation woni CDC wondude ni e toon to jagorgal kalfinagal ndenka e kisal leydi ndi ɓeɗon mandataire uji e avocat mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e o saaha kam kolti nene ene duña baafe no hanniri ni kono kadi hay goto jabatakoɓe no hanniri ni ɗum ɗo woni ko tawete e nder ndeɗon jayde Le Soleil jayde info ɓe garti koye alhaali kay ɗum ko ganduɗa woni sumgoji tijaji nogas e ñande nogas e 5 lewru février 2024 ɓe mbi ko les préoccupations du Sénat américain gande kam tacci frontiére alhaali ɓen ɓe ganduɗa ko Sénat américain hay kañumen de ene jogui hen kuluhuli ene batti hen haqqille no hanniri ni jayde le témoin kamɓe subaka hande o koye alhaali dawrugol kamɓene ɓe garti ɓe mbi koye sumgoji payaɗe ɗi 2024 ɓe mbaɗi noon ko oɗon mo ganduɗa woni Karim Wade Khalifa Babacar Sall e wondude e Ousmane Sonko ɓe mbi e o saaha kam gueɗe mabɓe hay ala ko holni to banggue parrainage ko fate ɗiɗon député ji point actu ɓe garti koye candidat ɗi ganduɗa no ɓe jugir ɗum kamɓe jaydankoɓe ɓe mbi ko des candidats trop complexés ko namdal ni ɓe mbaɗi woni omo ganduɗa Amadou Ba Mary Teuw Niane e Babacar Diop mo Guelwar kono noon jayde les échos
jayde les échos kamɓe ɓe garti koye alhaali oɗon procès mo ganduɗa ko hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang ɓe mbi ko le procès le plus dangereux de Sonko. Oɗo procédé ko procès ɓurɗo hulɓinade e procès ji Sonko goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde. Ɓe mbi ko hanki e conseil des ministres batu jagordo wanno ko hanki e gaddugol horeji leydi président Macky Sall. Ɓe mbi ko Macky Sall matérialise ses promesses o dara ɗeɗon promesse aji ɗi ganduɗa kay o dara ɗe wanno e daraji ɗi o ɓeydima tentinde ɗum no hanniri ni sabu e wadde hen nommé directeur mo ganduɗa yi toppitiɗo oɗon alhaali Elhadj Abbas. kono jayde la libération no kewɗen wiide ni tan ko révélation walla scandale ɓe garti noon Elhadj Abbas siftore oɗon pompiste mo ganduɗa kay ko toon to Touba mo fittande mum yoɓano ɓe mbi e nder enquête aji ɗiɗon de loskoji ɗi mbaɗi accablé ɓe ganduɗa ko yimɓe ɗiɗo pompiste en ɓe ganduɗa waɗanoɓe garde à vue ha joni de ko ɓeɗon tan de haqqillaji jortuji e kucciti no hanniri ni Elhadj Abbas Fatou Kiné e Cissé kañumne e jaggama ne tawe e nder ndeɗon jayde e ɗum ko caggal ɓe mbi nde yalti e ɗum ko ganduɗa woni e oɗon contrat d'armement. kono noon source a kamɓene ɓe garti koye alhaali ɗeɗon ɗanle ɗe ndewani e lawol ɓe mbi ko ɗum ko ganduɗa woni tonggode ɓeɗon candidat ji ɗi ganduɗa ko clandestin taw kay waɗi ɓe jaggiɓe walla ɗum ko ganduɗa woni faye mabɓe juuɗe ko ɓen ɓe ganduɗa ko marine national ɗum koye ɗeɗo tan jonte jeeɗiɗi walla ɗiɗo lebbi jeeɗiɗi ɓennuɗi e cakkitiɗi ɓe mbi kine wona ujunnaje 950 candidat ɗum woni ko fawa junggo Elhadj Abbas. jayde l'observateur ɓe garti koye alhaali ɗum ko ganduɗa woni ɓen on debbo mo ganduɗa ko victime d'agression sexuelle so en mbiri noon woni yanede to banggue e terɗe mum ko témoignage uji ko kanko kay tigui rigui waɗi confié jaydiyankoɓe ɓeɗon l'observateur gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kay ene tawe e oɗon fannu Elhadj Abbas Sarr. kono noon jayde li quotidien ɓe garti koye hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim mo Touba ɓe mbi ko Sénégal noon heeɓi wadde réalisé lawol mum guiɗigol to banggue intervention to banggue safaro ko wiyete endovasculaire ɗum ɗon noon koye fannu to banggue ɗum ko ganduɗa thérapeutique no ɓe noddirta ɗum ɗon ɓe mbi noon ko jeeru mum ene tolni e nogas e tati million e kalis men CFA. kono noon jayde stade ko ɗon natirten coftal balli tigui rigui ɓe garti koye alhaali CAN 2023 oɗon pré-liste mo ganduɗa tolniɗo e capanɗe joyyi e joyo ɗum ko ganduɗa taw ko jureɓe Aliou Cissé fuɗɗi andude mbi Cissé donne des indices pour les 27 lions mo ganduɗa kay ɓeɗon 27 nogas e jeeɗiɗo baroɗe ɗe ganduɗa fotɓe kay yaade toon to CAN wonko fuɗɗa andede hen so en turnima e Aliou Cissé hayso tawi ko jofade tan o waɗi o suwa lamno ɗum no hanniri ni en ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde stade jayde la tribune sport ɓe garti koye 18e journée mo Liga ɓe mbi ko Barcelone s'en tire bien face à Almeria hakkude mabɓe e Almeria kamɓe e Barcelone no wayi wade fof kam ɓe jalti hen goɗɗum ko tawete hen ko alhaali e lamba sipiru ɓe mbi ko lutte contre les jaafoɗon wona lamba ni koye to banggue football ha joni ko yowte alhaali football professionnel ɗo e nder leydi men Sénégal ko yowte alhaali habde ko fate ɗum enen noddirta ɗum mbilewu e nder hen woni no jolfuɓe mbiyata ɗum ko fate mystique no ɓe noddirta ɗum ɗon eɗen ndi ɓeɗon gun gomu darima tigui gam habde ɗum ɗon ɓe mbi on mbiteɗo noon Souleymane Gaye o jeeya koye équipe Diambar wondude e Baye Modou Gaye onone koye Guédiawaye football club ɓende puɗɗama kay jagguede e oɗon alhaali ɓe mbaɗama suspendu matcheji hayni to banggue e koppereje Elhadj Abbas. kono noon gaynirten ko point actu
ketti sport garti koye ɗum ko ganduɗa woni to banggue lambe oɗon noon jagorɗo kalfinaɗo ɗum ko ganduɗa woni coftal balli hono Ladjo woni le ministre des sports yidde makko noon e to fannu o ko addude hen wayloji keesi wadde ɗum ko ganduɗa woni yuɓɓinde ɗiɗon championnat ji ngam wawde tigui rigui ƴewde gueɗe talent ji keesi ɗi ganduɗa ene curni e nder ɓiɗiɗon mbiruji ɗum ɗo woni ko Lac Diop habri ko goɗɗum ko tawete hen alhaali Sabali eɗen gandi koye gagnade wonno ko namdal ɓe mbaɗi ngam wawde beele mo wawi tawtorede oɗon kan en tout cas ɓe mbi jowtu ene joga beele mo wawa wadde récupéré no hanniri ni ko yaawi e ko yacci beele omo wawa fettoyde fettudoy e ɗeɗon baroɗe leydi Sénégal Elhadji Bass gasi ha laaɓi ceer cikkumi ko noon Allah jarama Adama Diop garten tan ke namde seeɗa namdal garwinigal ngal woni on ɗon procès mo ganduɗa hoorema nen ɓiili hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang holko cikkuɗa vraiment ko ɗum ɗon jogori fadde Ousmane Sonko par ce que en jii e procès o ene wiya ene hollite wonde ko kañum ɓuuri wadde dangereux e Ousmane Sonko ko noon eɗen gandi sen ciftoro tan Ousmane Sonko ko hakkude makko e Mame Mbaye Niang oɗon procès ko procès diffamation enen fof eɗen gandi ko woni diffamation haalde ko ganduɗa haalde e neɗɗo o ko laaɓaka te kadi tawe wodani oɗon procès so tawi o wiyama mo hulɓini eɗen gandi hulɓiɗe eɗen gandi Ousmane Sonko yaltino woni jeejiren Ousmane Sonko woni koye 6 mois de prison avec sursis voilà ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa so rendima hulɓino cour suprême noon ƴefti daɗ oɗon mo ganduɗa ko noɓe noddirta ɗum troisiéme round eɗen gandi ngol watata laaɓi tati e alhaali oɗon mbiɗa sikki noon ɗo noon foof gasat Elhadji Bass ɗo mi sikkan sene waɗa renvoi ɗum noon tagui waji ɓe mbi ko gueɗe ɗe ganduɗa kulɓiniɗe hen kadi ko fate diffamation eɗen gandi ko hunde ganduɗa hulɓiniɗe to banggue ñawore Elhadji Bass donc somi faami so cour suprême hokkimo Ousmane Sonko gonga ene wawi o jeyte e course présidentielle mais so ɓittima kam tan ko ɗum kam yejjitama ko banggue goɗɗo kay wona ɗon wadde yo Allah faabo 9141 candidats waɗaɓe interpellé taw ko fate alhaali ɗen Adama Diop holno jiiɗa ɗum ha joni ko phénomène mo ganduɗa jeenayyi e temedere e capannayyi e goho ko phénomène mo ganduɗa Elhadji Bass leydi Sénégal ronkini ɗum no feewi ene haaɓa hen ene ronki waɗi jeegoji no ɓe mbirata ɗum ni ala foof ko waɗani waɗi ko wiyete création des veilles civiles et vigilage hay chef de village uji ɗi woni joomen guure en ɓe ganduɗa guure gonɗe e takko maaje ɗe to joldeteɗo ɗeɗon tufdeji walla tufle ɗe ganduɗa foof ɓe jooɗima hen gam yidde wadde s'organiser wawde yurnitade gueɗe ɗe no hanniri ni sen duttima caggal tan e taarih won babiraɗo goto mi anda kam ko joom wuuro jinnoɗo wadde dénoncé par ce que o yi ko sukaɓe ene pewje gam yidde yaade o yiiɗi wadde dénoncé sukaɓe paami ɗum aɗan noon mbaɗimo ɓe kaɓɓimo kaw tiiɗi ɓe nannumo e nder laane he ɓe nawrimo ɗum kabaru mum arino ɗon donc tellement que sukaɓe ɓe ene mbaɗi déterminé holno ɗum foti wawde waɗede mataw ko laamu ngu en kaali en kaalan kadi kalten waɗa ɗo henne création des entreprises aji ha heewa hayso tawi wonko waɗa ene manki par ce que sukaɓe nene jaaha tan ene jaaha leydi Espagne kañum men kadi e laamu mum e laamu leydi Sénégal hay ko ɓoyani ko won arɓe ɗo henne gam wawde yewtide e wadde financement uji ɗi ganduɗa vraiment ko heewi waɗama hen Elhadji Bass kono sa ƴeewi a ƴewtinima kadi ma taw e nder sukaɓe kamɓe wone haqqillaji mabɓe tan ko yidde yaade ko noon aɗa andi yidde yaade woni caɗele ɗe foof ko a anda ko woni to alay saago jiiɗa kump walla jiiɗa kumpitade kumpa dal no heewi doole Adama mataw battidirne tan ko namdal ngal ɗo woni fiɗir bacen holko wurti fiɗir baji e football fiɗir baji kam aɗa andi hunde foof wiyata kene wayi fiɗir baji aɗa gandi hay ɗum kam ene teska e nder football sport surtout enen ɗo e nder Sénégal hay fuutoto nder nawetanuji ɗi a yiyan neɗɗo wiye wonde sa marki oɗo bi sa rentaki moƴƴani ma nagam wala en marque bi deeri munen Moussa
a famani donc ɗum ɗon so tawi ligue 1 professionnel ligue 1 football professionnel mo leydi Sénégal umminima ɗum ko ɗum hunde hande min puram par ce que ɗum ɗon natti wonde football a yiyan nden Fouta to won équipe aji mi haalta gure ɗe kam gure ɗiɗi ɗe tellement que won wuro goto yo yano to wuro ngoɗon ngo jimmi haalde ngo mais nde ɓe jetti de aɗan ndene waɗi ko teddule rewɓe sa ari sa ummima wuro o aɗa yeehi wuro wongo ɗum ɗo rewɓe gaddata tufumeje ko way noon e ko way noon e nder ɗon ɗon tufumeje ɗeɗon tufumeje won tufam ɗam ganduɗa ko kosam bamɗi ɗum ɗon fof jeeya koye mystique a faami mystique aji ɗiɗon donc won yarnoɓe hen ɓe ha joni no pamirta e keɓani ɗum ko gandanɗa hoorema woni dadde par ce que eɗen jiiya won gueɗe ɗe ganduɗa deedi musoji nenen jagui ɗumen wala hen ni hewɓe duttime jomumen oɗon génération en kalta noon inde en kalta hay batte kono noon ko yidde tan artirdema famnudema wonde to banggue kaɓɓe ɗo ɗum ko hunde nde ganduɗa ene teska no fewi Elhadj Abbas Diop Allah jarama a weltanama en tout cas enen mbawi wiide quand même ko ɓuuri ko sattude woni yimɓe yooɓe gaccu haɓɓedirde par ce que ɗum nafata min pour min jagguimi Adama Diop football no wawi sifirade foof a faami jomum foti ko tinnade tinno koyɗe muɗum vraiment waɗa sport sport ko ceylagal foti foɗidirde mais so tawi watti bel kaɓɓa bel yimɓe gujo ayaji bel ɓufto ɗum ɗo hankkadi ɗum kam vraiment natti wonde football te ɗum ene jaari vraiment laamu ngu aussi watte hen hakkille muɗum no par ce que a yii sa ƴeewi nder ene jeeya e article uji nawetanuji walla football comme par exemple arde toon a yaltin affaire CRM ɓen aɗa waɗa mawnin toon ko fate religion en walla ko fate politique en fof ko haɗa que formellement interdit wadde pourquoi pas ene waɗi nene texte uji he ɓayde jiɗɗon ko fiji hol addi toon haɓɓude yimɓe walla ɗumin vraiment en hulɓini so mbawi haɓɓu tan kam en tout cas ñagaɗen fuurankoɓe kam yo worna mbimi kaɓɓugol ngol yo won hen beele yimɓene gadda kam coupe du monde ala coupe du monde kay sinno kaɓɓol nafanno kay coupe du monde da ko noon merci beaucoup football en tout cas en 2019 mi anda ko match men demi final wonno contre Tunisie walla Algérie bit matinal mo wajiɓe markuno ɗon ha donkuɗen je guitu ɓe guelminen 2019 wonno oɗon mbiide Elhadj Abbas on mbi wona maire ko kaɓɓol on mbi no natiri ni hay goto anda to balori en tout cas nurɓini adama vraiment kamɓe ne goodi non min j'ai été un footballeur kamɓe ne goodi Elhadj Abbas mbiɗa andi par ce que min mi joui demi final goto adama wallahi azim min mbiya e wonde son marqué kan oɗo kala markuɗo koko helata Allah omo seedi markuɗo biyo ko hel o hel c'était un demi final wallahi après min gagni match on ɗon min jiwi final min ƴetti kubo ayno min gari min tawi jour amin kelɗo min tawi ko suudu makko omon heeɗo en wawi taw omon heeɗo kamɗe min tawi ko suudu makko goto amin itti moyo mum fayo dow makko ndeysan yurmini c'est hommage quoi ko noon Adama Allah jarama Elhadj Abbas ko noon tigui ko ɗum ɗo woni ko wonno ko siifa e kelle gadane robinet diaydeji leydi Sénégal no mbiɗen enen hawri e alkamisa nogas e goho lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati bandiraɓe yeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe piindi radio ha e TV Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so hawre weledal e ngallo dawal revue des titres joni ko noon tigui en jokkan alhaali o en paami koye dawal men gongal paaɗen ɗo noon to gandanɗa hoorema 9h fawi hojomaji sappo walla sappo e goho ɗo e studio men piindi radio en jahan e dawal men Oulel Mbed Elhadj Abbas Oulel Mbed noon hannde ko toɓɓere yañde hewde angluji hewde ko haalte e mayre woni privatisation forage uji men des forages ruraux sen noddiri ɗum noon forage uji gonɗi e dowri ɗi eɗen gandi caɗele kewɗe ene teske e majje wona e guure ene mbaɗi satisfaire to banggue gestion joguiɓe yimɓe wuuro ngo ene wonene guure kadi vraiment ko mbaɗi déçu carrément par ce que jiyani hay batte e oɗon gestion gartam batuɗo e wuuro ngo walla hayso forage boni jien oɗon comité de forage donc yo sood hay pompe
mo gandanɗa hoorema taw ko pompe forage o walla un petit contacteur tan taw ko banggue industriel o ronka ni yo sot walla ni ronka yo joganade e yob ɗum facture mum heddoto ko piyene mbaɗe e ko way noon te taw ɓesguli ɗi nen jooɓa taw ɓesguli nen jooɓa et puis taw mètre kibo en saɗi taw ko won waɗo mètre kibo 300 walla 400 donc en jehen kettoɗen mais tandis que nak il y a d'autres mbaɗata ko mètre kibo ko 200 francs ma en garte commentaire on ɗon inchallah ɗum noon so tawi ganduli a paari e yaadude mo ganduɗa woni Oumar Diobbo Sow to banggue rési to jehen ko toon to Fanayi e Falde Podor ton tigui waɗno on ɗon manifestation donc avec la complicité de notre technicien à la régie on wawi nawden Podor ganduli en jeehi toon to Fanayi gam hettade ɗum ko ganduɗa woni Olel Mbed ngam wiide jahadani forage uji mbaɗe titi ndimma ko hoore woni kadi doole maɗe mbatta hen fodde neɗɗo kala daro hen to wasa tete goɗɗo mo ganduɗa kañum taƴantuma kañum dawnatama kañum kadi suɓoto ko joɓata e holde joɓata jogo ɗum gartam ɗam foof hoota e juuɗe muɗum fodde enen foof ndenden mbawa jaɓirde ni tan neɗɗo arƴat maintenant laamu Sénégal kam tini ɗo e département itini jaadani hen kono noon ko ɓe jii tan ko yoya e taƴƴi ko yoya onno ko noon ɓurni to amen taw heɗade ɓe jakori mataw soɓe gaari ma yimɓe goppu yawta ɓe koddiri kadi wonɓe dow ene gullu sefere tan famɗude wonɗo ene gullu population yadata henete woɗi ha joni eɓe cuwa raw jabde joddede gam miccade hono force ji hande ko ɗum woni darde men ɗum woni kedi hande ñalawma ganduɗa mbaɗɗen organisation yimɓe kawrɗo e Fanayi taw ne hawre kedi force uji fof ene gara kawrɗo woni noon mujibu nden ɗon ngal pottital ko wonde force uji laamu ngu wi ene hepta men te enen force uji ko nafoore men kedi ɓe mbiyata ɓe ɓe gaɗa yimɓe enen kedi ken yimɓe wadde tawde ken yimɓe kedi koye Sénégal jeyɗen wadde en mbawa jabde forage te en totte woɓɓe taw wona enen ɓe ganduɗa ɓe wonɓe ɗo en koɗe guure ɗen kodde forage o te en mbawi wadde gestion ngaji ganduɗa ɗi kedi taw ko moƴƴi fewɗi e kedi jaɓa tottude goɗɗo yo mbo wona jeyaɗo hen men kedi totte yo ar en gére men ɗum en jaɓani ɗum hande en jaɓani ɗum janggo en jadata hen kedi wadde mbiɗen ko enen Fanayi e dendagal département Podor foof force uji foof koko ndenti hande mbi jadani hen hande jadani hen janggo saabu ndu waɗetede premiére ɗo ɗetede préfet ari jooɗi ɗo e force uji wi so tawi on mbaɗi gestion moƴƴo on ndeni gollal ngal ko jiɗɗon wadde hen man mbaɗ wadde minen min mbaɗi mbirno ni min ndeni gollal ngal min mbaɗi gestion moƴƴo ha kalko ƴooñi e caɗele amin mbawi hen safrude te min meeɗa waytanade laamu gaare coodne amen pompe Allah gaare coodne amen machine kala ko bonki minen pewata te kedi hay goto meeɗa hattade ndiyam wadde waɗaɓe hen ko minen to min yo jogana amen wadde ha joni minen keɓe jogani amen ko ene feewi amen wadde min jaɓani yaadude heewi Fanayi nayi woɗɗi men yaltude hannde ko forage o wiye ko on heeɓe wona min jaɓani ɗum min jaadani heen komin wiɓe hay loppet min jaɓani sabu ko nafoore Fanayi nafoore commune Fanayi fof forage o ko paani ɓurta ñalawma taw commission o darima erdiɓe darima pewni amen ha feewi kadi nafoore forage o kala ko jencudi gondi heen ene nafa artat koye nder wuuro ngo arta e forage laamu wonlani amen heen haydara kana komin daari minen liggo kadi koɓe mbi koɓe kebta forage o min jaadani heen commune Fanayi fof jaadani heen rewɓe Fanayi fof jaadani heen mawɓe he sukaɓe ko ɗum yaltina men ɗo hannde minen mbaɗa manifeste min jaɓani min ngala hen hannde min ngala hen jang tene jarani amen hen funde foof kala ko jari kadi mamin coot saabu min cohlani hen hannde forage amen heeɓe guila fuɗɗi komin daari minen liggo hen minen nafa hen wuuro ngo minen nafta hen forage o ko kañum daari ɗon ligguno amen forage o nafti amen e banggue jang collège et lycée et primaire nafti banggue dispense ene nafti dispense uji ɗi ala kala ko dispense uji ɗi ŋaɗira forage o ko noon tigi Elhadj Abbas ay beltima no feewi en kettima wajiɓe yi tigui rigui alhaali o no o yaari ni e koɓe kaali hen ko foof beele aɗa wawi artanden hen e commentaire
eyyi adama Allah jarama ko adi fof en jetti en jarni ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema vraiment jaaɓi hokkude en konngum men e micro men enen tigui woni Ousmane Sy gardiɗo collectif on ɗon fawti hen ko Seydou Bandelli onne ko gestionnaire e forage mo Fanaye mais également aussi Djouma Dia onne aussi ko debbajo dariɗo ene jeeya e on ɗon forage mo Fanaye pourquoi noon cuɓiɗen Fanaye et pourquoi kamɓe ni ɓe cuuɓi Fanaye par ce que Fanaye ko ɗum forage mo ganduɗa forage exemplaire e dendagal forage uji presque sa welam mbiya gonɗi e nder département de Podor foof ko adi foof d' abord c'est vrai Adama Diop en mbawa ittude woni forage uji gestion men moƴƴani mauvaise gestion mo gandanɗa hoorema o vraiment namdi tigui rigui ko ballal so tawi laamu ngu arani formudeɓe haɓe mbawa wadde renande koye mabɓe quand même ɓen en jeeri quand même vraiment gestion quand même natte juuɗe laamu tandis que maintenant won forage uji ɗi gandanɗa hoorema comme par exemple forage mo Fanaye o hannde Adama ƴeew forage mo gandanɗa hoorema réfection sous préfecture mo Thily Boubacar forage o arat waɗa hen participé fête indépendance forage o addat kalis waɗa hen participé forage o waɗat sodini comme par exemple sodat échographie pour les malades ko rentabilité wuuro ngo noon forage o soodi machine aji comme par exemple photocopieuse des photocopieuses a laaɓi limtinde waɗi hesɗitini dañi forage kesso waɗi électrifié forage kesso mais également ɓe mbaɗi ko ɗum ɗo ɓe mbaɗi ko installation solaire pour au moins coût électricité o usto aɗa ɗum noon pourquoi pour mettre kibo ɓe mbawa ɗum yeyde à 200 francs CFA Adama Diop mais également aɗa andi sa haltina mum moƴƴi quand même taw aɗa jogui une bonne gestion caggal ɗum ɗon ɓe cuudi des camions un camion vidange ganɗorma ke wuuro ngo naftorto ɗum mais ko ɗum ɗon woni gestion wuuro Adama est ce que réellement comme par exemple hande so waɗama privatisé tottama comme par exemple société on ɗon biyeteɗo mbeɓe indat inde mum quoi so tawi tottama ɗum est ce que nden ɗon nafoore ma wuuro ngo waɗa ɗum sentir te ko wuuro ngo ko kañum waɗata consommé ndiyam ɗam ko kañum yoɓata ndiyam ɗam mais moƴƴi kay saɗa waɗa consommé hunde aɗa yoɓa hunde moƴƴi ko hunde en jippo ene yantema ko noon aɗa andi privatisation o forage uji dowri ɗi eɗen gandi addi haalullaji kewɗi Elhadj Abbas ene woodi no mbiɗumi nani ni ene woodi guure ɗe ganduɗa vraiment laamu ngu yii ko gestion mumen woni moƴƴani mbi ene tetta ɗumen gérana ɗumen gère à leur manière ene woodi kadi guure ɗe ganduɗa no mbiruɗa ɗo joni ni ko limtuɗa ɗo ko woni guure ɗe ganduɗa mbaɗi participé no feewi e nder gueɗe wuuro ngo to banggue santé to banggue éducation eɗen jiiya kala ko kewi to banggue religion gére uji baɗoji jiiya forage comité de forage adda ballal mum ha timma wonni sodɓe hay ambulance uji kono par contre Elhadj Abbas eɗen jaadi e ɓen ɓe ganduɗa joguiɓe gestion wuuro ko wuuro foof rendi wuuro ronka yo yi hen hoore mum ɓeɗon ɓen so tawi laamu hefti gère ɗum no hanniri ni vraiment Elhadj Abbas min mbiɗa yaade ɗum ɗon min mbeɗa yaadi hen mbeɗa yaadi e vraiment so tawi comme par exemple une mauvaise gestion mo ganduɗa hoorema vraiment il n'arrive même pas so tawi comme par exemple forage maɓe paani ɓe mbawa ɗum fewnitade ɓen so Allah wax dëgg yalla so tawi ɓe dañanaka waɗede formé par ce que aɗa andi kadi le mal gestion kadi gestion weeɓani de où se trouve le mal c'est parce que jomumen an a fina subaka tan totteɗa forage sans a alna ɗum hay notion goto hay gestion goto alna ɗum e haqqille ma sa tottama ɗum sa ɓuurani tinnade kalis en naat sa ɓuurani tinnade tan a faydat ɗum e poste galle dépense galle ma away sa fini tan annanɗa ligu moƴƴu rewɓe ɗon foof cooda mbiya naw galle voilà mais tandis que noon ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema Adama ƴew ay forage Fanaye o taw ko yimɓe wuuro foof rendi Adama forage mo ganduɗa hoorema ene liggina ene usta chômage forage o ligginata presque plus de 15 jeunes ça c'est important chaque fin de mois goto foof ene woodi ko heɓata hen nawta galle mum nawta galle ɗum ene moƴƴi par contre forage uji ɗi ganduɗa hay so tawi pompe mumen boni mbawa sodde ko caɗele non mais c'est extraordinaire te min ɓuuri ko hen weldemi foof par ce que komin hoddiɓe minen koddi Fanaye komin hoddiɓe mais ƴeew imagine pas un forage mo ganduɗa hoorema le mètre cube c'est 200 francs to gandanɗa hoorema ɗo oɗo mètre cube ko 400 francs a faami mais comme par exemple ko kalmi ko limtanmami ko ɗo wonko heddi ko heewi komi limtani komi mbaɗi par ce que min j'ai suivi vraiment le forage là à l'œil nu d'accord même un forage mo ganduɗa hoorema ñamlat mairie ñamli mairie o ken tolno e 3 millions
normalement forage commission de gestion forage o ene foti ni jogdade jokkodiral mawgal e mairie o to banggue redevance uji ni eko way noon pourquoi pas mairie ene wawi hettude e jobgol facture Senelec o pourquoi pas kamɓene woda toɓe kettani mairie to banggue e ndiyam ɗum wasde ɗum yobde eko way noon si wonde ko site uji mawɗi fof joɓata école yoɓata dispensaire yoɓata mais combien on consomme au dispensaire, combien on consomme à la mairie, combien on consomme dans certaines il y a combien d'écoles dans ces mairies-là. En tout cas, merci beaucoup notre régie, à la régie, Nji vraiment Imoujoudi, Forzuji Nganda, du moment où Eden Bier Lamo Macky Sall wadi Forzuji kewdi do to halte bange zone silvo pastoral o to ganda ayna be ne kewi don ene ciuhli vraiment ndiyam ene ciuhli yarnude e jawdi munen no haniri ni so tawi limama Forzuji kewdi badama mais problème o didon Forzuji njida e Forzuji di kalten di ko Forzuji ganda taw ko domestique Forzuji e nder wuro même Forzuji rural di ay Forzuji rural di il problème maji ayan ñandene j'avais fait une émission avec l'adjoint au maire de la commune de Fanaye mais o holliti kambe hande cadele ngandoro mo buri mawnu tan woni que la gestion de l'eau ndiyam dam so few so ustam so tawi gestion rewi lawul tan ɓamtare arde kadi won woyoɓe to banggue distribution ndiyam ɗam ene woodi leyɗele vraiment c'est arbitraire walla tawi ko techniquement woni koɓe réseau no fewnirani installation o to banggue tewoji ɗi woni ko fewani ɗe leyɗele keɓa ndiyam ɓe joɗoto ko à partir de 3 heures du matin nden puɗɗo hebde ndiyam ɗon foof de ko technique karallagal pongal yurnirede foof de fawi tan ke gestion ay équipe gestionnaire fotɓe gerde ndiyam ɗam ko kañumen poti ko heblede merci ha jogo karallagal par ce que min mbimi ko kala kaɗa totte yata waɗa jogui en karallagal sa ala hen karallagal wora totte ne hande enen fuutankoɓe enen gonde jikku sen guittan on ɗon jikku Adama Diop avant mi en gonta yaade ay mbimi hay sa fewndi en un moment donné ya itti par ce que neɗɗo goɗɗo nan ɗon ene wawi fewnude ko ɓurma wawde fewnude kono noon Elhadj Abbas a jarama no fewi golle ma jooɗi peewi vraiment toɓɓere nde no mbiɗen ni ko nde hewde angle uji nde poɗɗen yewtude hen ma en gartoy hen e nder kabaruji men so hawre welede Allah jarama en jarnima kadi disponibilité vraiment ɓeɗon nden fedde ndun goomu ganda ngun goomu darinigu salade e privatisation non à la privatisation de nos forages parce que forage uji kewɗi ɗi ganda ko ɗandiyankoɓe mbaɗi ɗon en ɗon en mbaɗat petit coucou e omo ganda dariɓe waɗoɓe forage uji hono Elhadj Ablaye Wolle Ndiaye eɗen jii vraiment gueɗe ɗe o waɗata ɗe to banggue forage o e kono kadi jettan jarnoɗen omo ganda woni Harouna Dia mawnum Dawda Moussa Dia e kammene e ji arsenal moɓe jogui toon to bosiyaɓe ko fate gasgol forage uji eko way noon donc vraiment Elhadj Abbas Allah jarama ɓe jarama no fewi so tawi en mbawi tongu tan rapidement won gonɗo e ɓoggol he tan ko ɓeydude wiide e wonde yooɓe ballu en surtout ay no Ablaye Wolle en ɓe limtaɓe ɗoyti Ablaye Wolle en Harouna Moussa Dia en ndeɓe mbaɗat ni laamu ngu so yiiɗi wallude ɓesgu muɗum yeɓ ɓeydu forage uji tan to mbiyamami ɗo joni gestion wona ferade konngol ma gestion des affaire forage uji ɗi bosiyaɓe je parle sous la contrôle e bosiyankoɓe nen ketti en bosiyankoɓe ndiyam ɓe joɓata il y a plus de 3 ou 4 forages walla ɓe mbaɗa interconnecté forage uji ɗi ha e ni forage uji gandanɗa hoorema kadi mbaɗaɗi pour guesse foof ko oɗo famille Dia mo kalɗen Harouna Dia e Dawda Dia mbaɗata ɗum géré donc vraiment ko hunde ganduɗa wadde fayida Allah jarama on jarama joni surprise no mbiyatnomi ono ko e dawal men bitegal Oulel diwan hande noon en tacci frontiére jaaɗen ko leydi men par ce que eɗen mbawi wiide ndiɗon leydi e leydi Sénégal kamɓe ndendi yumma ndendi baaba hay batala koɓe mbawi sertude kamɓe ndendi hay fina tawa cosanuji men fof toon on paami ko leydi Mauritanie holmo taweten toon woni musidɗo men correspondant men permanent woni Oumar Elhadj Thiam omone ɓoggol he Oumar Elhadj Thiam so tawi aɗa hetti jaam Allah walema mbiɗa andi a juuri e ɓoggol ngol no fewi min ñaagui hen yaafuya
ala hakke Seydi Diop jangwal toon min calmini dendagal hettiyankoɓe pindi radio e jokkude ɓuurum ko noon kadi calmini hono mawni meɗen Abbas Sarr ko noon ɗum noon min beltanimama no feewi woni ni min kadi weltare mawde hamin gandini koye service gonɗa nde wonno ka instituteur ka jangguinowo ceernajo joguiɗo e duɗal mumen e jangguina no hanniri ni kono mbiɗa ko leñol ngol kadi ɓuranma ɗum noon min jarnimama e oɗon fannu ko adi foof min calminima min jettima min jarnimama kadi min namdimama hol kabaruji ɗi mbawɗa tottuden e toon to Mauritanie ha tentini e lamorgo ngo gonɗa go eyi Adama Diop no mbiɗa ni ko noon sikki ala e nden ɗo yontere seppoji teski no feewi ɗo e nder wertago leydi ndi kono kadi ɓuuri teskinde de ko sappo tawi ko fedde noddirtede ola noon woni fedde gam lawɗingol ɗemɗe guendiji so sankina bo hannde o de e duuɓi tati nde ɗo fedde de guila hannde laamu ƴetti a faamide pelli hal kene wona faamide duuɓi tati e yidde arabinde jangde leydi Mauritanie nde wonno yogue e matière uji ha tengti ko wiyete faamide les matières scientifiques woni ko wayno mathématique science physique e ko nandi hen jangguete koye ɗemgal français ɗo e nder leydi ndi kono noon laamu ngu oɗo saaha woni koye yidde wattude ɗen ɗi matière uji watta jangguede e ɗemgal arabe ko nonne kadi ko adi ɗum ni taw hankkadi laamu ngu waɗino ko wiyete des ateliers tawi ko waɗama taw ko jolle tawi ko assise woni jolle e nder wertagol leydi ndi ƴewde ha joni holno foti nattinirde ɗemɗe guendiji ɗe e nder tippude needi e jangde leydi ndi woni ko wiyete famide systéme éducatif ko ɗum saabi noon laamu ngu de walla mbiyen fedde olan e gardugol dorgue boblonde ɓe jiiri ɗum ɗo ko ɗum komte ɓe jiiri ɗum ɗo mataw ko hono wiyete ni ko pulaar wiyata ko wandu woppuno ari ruttanaɗo famide ko ɗaccuno ko woni holɗum ɗemɗe ɗe hayso tawi woni eɗe natni e nder tippude needi e jangde e ɗemɗe ɗe ɗe poti wonde ko ɗemɗe ɗe ngannduɗa ko janggueteɗe ete janguirteɗe ɓayde par ce que to hanki to banggue yen mabɓe kamɓe olan ɓe mbi wonde cukalel so ɓayde kadi ɓe mbi ko sodata ɓamtare ete kadi laamu leydi ndi meeɗino famide wadde jarriba ko wiyete expérimentation ko ɗemɗe guendiji wonno 79 ha 2000 duuɓi nogas ko waɗa expérimentation on saaha noon UNESCO ari ɗo waɗi a faami UNESCO woni ko Dakar bureau Dakar wiye Preda on saaha ɓe mbaɗi a faamide hono ɓeto ɓe tawi nde kene sukaɓe jangguɓe ɗemɗumen neniji ɓe ɓuuri jogade tolno moƴƴo ɓuuri jogade niveau moƴƴo par ce que nden heɓɓe bakkuji ɓe tawi ko fannu a faamide série c ko mathématique ɓeɗon puɗɗiri a faamide ko ɗemɗe mumen guendiji ɗum saabi noon ola wi kañum dey ɗemɗe ɗe poti ko wonde ɗemɗe janggueteɗe ete janguirteɗe woni holɗum ko wayno faamide les matières scientifiques janguire ɗemɗe neniji mbeɗa sukaɓe ɓeydo famde kono so tawi laamu ngu wi en ƴetta ɗe ɗemɗe foof walla en ƴetta faamide matière uji en wattu ɗum e arabe ɗo ko ɓurnuɗo faamide leñol goto e dow leƴƴi keddiɗi ɗo noon ɓe mbi koɓe jaɓani ko ɗum saabi noon hanki dey manifestation teskama no feewi e nder noktoto lamorgo leydi ndi tawi ko yesso batirde guendiri nde walla mbiyen place de la liberté ɓe mbi kamɓe de ha joni ɗoɓe goppunoɗo walla ɗoɓe jagguiɗo ha joni ɓe goppani koɓe jokkoɓe a faamide seppude nde wonno oɗo saaha laamu ngu ƴettiti ken tolno a faamide e hebloɓe yonɓe tawi ni ko janguinteɓe ɗemɗe mumen ete kadi janggo jaam ɓe ni jogori janguinoyde hono sukaɓe aroɓeɓe saabu hikka tan ko wiyete mathématique ko fuɗɗama jangguede arabe te wonno ko français hannde o eɗen mbawi wiide yaade heeɓa faamide tolno 3e tawi ko école walla mbiyan tawi ko école élémentaire woni diro lessal o sahaji ɓen puɗɗima janggude mathématique tawi ko arabe mo wuuri kadi 4e ɓen ma mbattu janggude famide mathématique e arabe 5e ko noon so yeehi ha yettima collége kadi ko wayno physique chimie ko wayno mathématique ko wayno science ɗum ɗo foof wattere koye arabe ɗum saabi fedde ola sali wi ala kañum yaadani e ngoɗo miijo ɗum ɗo ko yidde ara binda famide leydi ndi ko yidde wattude heddiɓe arabeɓe honno leyɗen famide goɗɗi ni majja men nden ɗemɗe men a famide natta haalede e fannu goɗɗo ko yiiti a famide violence faite aux femmes ɗo ko eɗen gandi oɗo saaha foof woni rewɓe ngannduɗa ina mbaɗa famide seppoji mumen ina jiilo kala ko wiite hono fitinaji pawtiɗe dow rewɓe ɗum nden nde debbo hormete ngal kuulal wawa wootede ɓennine to batirde guendire leydi Mauritanie ko ɗum saabi noon saaha foof ɓe jiɓɓino seppoji mabɓe ɓe mbaɗa faami ko wayno conférence de presse kono noon laamu ngu walla ni yogue e ulemaji ko wiite sernaɓe ko mbiɓe ala kamɓe koɓe wonɓe paamide copier collé
kono waɗi copier collé hono luwaji walla mbiya hono kuuɗe famille farasnaɓe ɓe gaddi ɗo ete yadani e diine l'islam ɗum noon woni mettere mawde saabu ɗeɗo balɗe ɓe waɗi conférence de presse yidde wiide ala kamɓe koɓe julɓe kala koɓe tugnoro a famille koko diine wi ɓe tugnoro koko islam wi ɓe mbatta famille ko lundi islam toɓɓere wondere awad adam ko fati e grève teskama e nde ɗon trek en tolno e balɗe jeenayyi jangguinoɓe de ina kofi juuɗe mumen ina sali a faami de jangguinode kono noon wona tous les syndicats ko yogi e syndicat ji tan mbaɗi a faami de grève ete kadi syndicat ji hewɓe kadi ina jeeya hen mbi wonde alay saago jangguinoɓeɓe ɓe jurni hen jangguinoɓeɓe mbaɗe gonka moƴƴe jangguinoɓeɓe dokki ko wayno terrain ngaji ni jangguinoɓeɓe ɓeydina a faami de jobdelle mumen nde wonno en tampi oɗo saaha ko ɗum saabini adama gila lawol ko wiyete Nicaragua walla Amérique feeñi fewde joni ken tolno e wiide laamu ngu ken tolno e ujunere e temedde nayyi pawɗo a famille jangguinowo hannde o jogui jalti leydi payi to guindiji dentude Amérique mbiyen tan so tawi qimama ko fodde 3 promotion ko fodde karalla tati hikka foof walla mbiyen hirande foof laamu ngu ne heblanno 1.5 ha 1.4 jangguinowo nden noon so tawi woni ujunere e 1.4 pawɗo yeehi tawi ko jangguinoɓe ɗum ɗo laamu ngu wi ko ɗum saɗede ko ɗum crise bonɗo o saaha kam peniri a faami de to banggue enseignant ji ina wonda ɗo no feewi ɗo e nder wertago leydi Mauritanie ɗum saabi noon ñanden laamu ngu waɗi jeygal wiide wonde kala yanoɓe retraite ko wayno tawi des professeur français walla mathématique walla physique yo ngara keɓɓiro a faami de jangde leydi ndi so tawi ɗum ala ɗo faya to moƴƴani ɗo faya to ina yowri a faami de ala ndiyam kono noon jangguinoɓe hewɓe jogui eyyi toɓɓere nayɓere nde to banggue ha joni hono eɗen gandi haare hakkude Palestine Israël eɗen mbawi ɗen gueɗe reeɓi ha yetti ɗo henne ko ɗum saabi noon jo foof deyi won seppoɓe ɗo e nder wertago leydi ndi kono kadi seppoji ina certi saabu noon woni hen jiiri to sanggo laamu to ɓen ina ceppa ete kadi landaji kewɗi tawi ni ko lullugo won hen ina ceppa kono kadi wona lullugo foof won hen jiiri noon ala sanggo heddigo yiiri ko ɗi seppoji ko seppoji ɗi ganduɗa ala e tooki hay batte saabu ɓe mbi wonde wonko ɓurno bonde meeɗi wadde ɗo e nder leydi ndi wonko ɓurno bonde meeɗi wadde ɗo a faamide e nder Mauritanie ete kadi ko julɓe mbaɗɗum julɓe bandumen nden noon ɗiɗo seppoji e wiide mabɓe a faamide jomumen mataw jeeyata gonga walla e wiide mabɓe ko ɗum naafi gagal sabu so tawi woni ɓen e cappane walla ɓe cappana famille Palestine naɓe ene mbare Gaza naɓe ene mbare ɓe meeɗa seppande walla wadde khutbaji wiwiti e wargoji bonno ɗo en ɗi kamɓe mbi ɓe jadara e ɗin seppoji ko ɗum saabi noon hay balɗe jawtuɗe ni e wiide wulmeguet noon ko howaji batirɗe guindira leydi Mauritanie omo ganduɗa yogue e veuve uji ko wiyete collectif des veuves et orphelins eɓe tuumi wulmeguet de junggo mum ina moddi ɗiƴam e wargoji bannoɗi ɗi hen sahani en keeɓi ni jokkodirde kadi e ɓiyi ko debbo goto en jafuɗon ina wiye hono walla mbiyen ɓi hono Abdoulaye kolnir Abdoulaye Tambouri mo ganduɗa Diakou Babaɓe oɗon baranoɗo a faamiɗe e vraiment ji ɗi kanko ɓi ko debbo goto noon holliri wonde de oɗo saaha gardinaɗo batirde guendiri nde hono wulmeguete o jeeya a faamide général Maguette o jeeya koye warɓe a faamide Tambode Abdoulaye ko ɗum saabi kan haala arti no feewi e balɗe ɓennuɗe e nder ensemble wiide wonde wulmeguete place makko wona e nder ensemble sahni ardade a faamide parlement o ala place makko woni a faamide koto dombirdu ɗum ɗon ko sarɗiyankoɓe hewɓe mbi caggal kay nde jokkodiri yogue e collectif des veuves kolliri wonde wulmaguet kanko de junggo makko ina moddi ƴiƴam oɗo saaha kam mbiyen tan jo e jo foof kaɗo haala ina arta e nder batirde guendiri nde saabu hande o ƴiƴam kesam teskama toon waylo teskama toon e nder parlement o saabu saaha foof ko caddite saaha foof ko konngude tokade saaha foof a faami de ko garmi gara ko pooɗe duure woni hakkude ɓeɗo sarɗiyankoɓe de e wonduɓe e laamu ngu walla ɓeɗo sarɗiyankoɓe e hoorejo batirde guendiri nde hen saaha ni toɓɓe ne gadde tawi ko poɗɗe wotede kono noon kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe mbasa kuccande ɗum ɓe kuccana e leyɗele kefteteɗe wonɓe a faami de ko wayno palol dande maygol ko wayno Brakna ko wayno Trarza hani e guiɗe makko ko nandi hen ɓe kolliri wonde wonɓe toon tawi ko miskineɓe o saaha leyɗe mumen ene kefte ko jiiɗa kadi e bindiragol par ce que laamu ngu rokki dawol wi ko 30 lewru décembre no gonɗen ɗu bindirago ko yowete ɗum saabi noon rewɓe kadi jalti kadi ceppi mbiyen tan Adame seppoji ina teskini seppoji to banggue haare ɗemde lankere ɗemde seppoji to banggue bindiragol seppoji to banggue hakkude haare Gaza ɓen mbi ɗum ɗon woni hen mbi ɗum ɗon nawrani ɗumen saabu hay ɗeɗo balɗe tan Adame mi watno ɗon nde wonno mboɗon junno e ɓoggol ngol mboɗo yawi boyde seeɗa saaha fof moƴƴi ko potta calcali ɗi ɗum saabi ñanden
won conférence goto badɗo oɗon conférence noon ko gote kadi ɓe ngannduɗaa ko ardiɓe famide fedde mawde fedde heɓtinade tawi koye nder leñol noddirteɓe famide hardineji kono noon ɓe mbiyata koye maɓɓe wadde noon eɗen cuusi wiide noon on o holliti wonde kanko mo ngannduɗaa ko gardinde ene fedde o wi wonde kamɓene oɗo saaha ala koɓe namdi so wona ha joni kadi hakke maɓɓe woni hollum o wi eɓe jogii hakke kamɓene heɓtinede e leydi ndi ɓe gona arabeɓe nde wonno heeɓe maɓɓe mbiyatno ko arabeɓe tawi ko falɓe haaloɓe famide safroore wiyeteɓe hardineji kanko hoorejo o wi wonde hoorejo nden fedde o wi wonde kamɓene eɓe jogii a famide hakke maɓɓe e nder leydi ndi saabu ɓe ngala kayitaji ete ɓen yo nganndu ɓe gona arabeɓe ala kamɓe ko ɗo e leydi ndi ɓe jeeya koɓe hardineji noon ɓe noddirte wadde noon ɗemgal maɓɓe hayso tawi ko safrore yoɓe dokki hakke maɓɓe saabu ɓe gona arabeɓe mbiyen tan hunde nde ina jiiɓi no feewi oɗo saaha ɗo e nder wertagol leydi saabu mbiyen tan hunde nde ene heewi tan kareldi ina certi no feewi sa fof ko seppoji sa fof ka famide ko pooɗe nduure tengti kadi oɗo saaha kam parlement o hikka kam teskini no feewi addi ɓiƴam kesam wayri dañede noon guila ken tolno hannde o e duuɓi capantati walla duuɓi a famille nogas fawde adama so tawi a jogui namdal ko noon Allah jarama no feewi min beltima mbiɗi sikki a tonguini en foof kabaruji kewɗi toon ɗum noon so ala no min mbaɗata so wona tan jarnadema e woppiddema e jokka golle ma no hanniri ni jarama merci en beltinima no feewi omo ganduɗa woni musidɗo men kadi ko gandanɗa hoorema Elhadj Abbas ko correspondant men permanent mo ganduɗa woni Oumar Elhadj Thiam on beltinimomo no feewi o artini en vraiment e ko kabaruji ɗi ganduɗa kay ko toon to Mauritanie presque tongini en foof guila seppoji ɗi ganduɗa teskaɗi toon ɗi dumunnaji guila to banggue min foof woni hoola o haɓanɗemɗe ɗe guinjiji ɗe mais également aussi kadi ko ŋakkere jangguinoɓe gandanɗa hoorema kamɓe foof ɓe jeehi kine ɓuura 1400 Nicoagra en tout cas Nicoagra waɗi probléme mawɗo ɓayde ɓesgol ɗi nen dia mais aussi fonnoɓe aɗa andi adama affaire o waɗi ɗum hawnade welanno ko mbiya min mi ala liggey mi yahata kono mbiɗa jogui liggey mi woppa liggeyam mi yaha hay voyage clandestin o kono hani udduɓe bidikaji mumen jaa hani joni comme par exemple gandanɗa hoorema Mauritanie wattidi ko waɗoyde reprendre ɓen ɗom gandanma c'est des anciens professeurs wannoɓe qui sont à la retraite wonɓe foftere men yo gartir pour jangguinde woni caɗele kam woni caɗele vraiment ko caɗele mawɗe kadi e on mo ganduɗa ko horejo assemblée nationale mabɓe guila suuɓa wul Maguette no wiiri ni guila suuɓa ko haalulaji mawɗi teska toon par ce que holtama omo moddi e wargoji ɓennoɗi toon ɗi donc sa ƴeewi ni assemblée adama a tawat vraiment changement mawɗo nan ɗon te kadi ko ɗum sohla e assemblée ay un élu du peuple adama gonanɗa ɗon ko peuple o a wonanani toon hoorema a wonanani toon parti gadduɗomo gonanɗa toon ko peuple o foof so tawi safal ɓe memama daro mais so tawi leñol ma memama aussi daro so tawi a yi injustice daro sa yi kaɗa fotno daro kono so tawi an ka député tan ko salaire ma auto ma galle ma ko ɗum ndenɗa passeport uji ma a wona député ko noon merci beaucoup Elhadj Abbas waktu o fooɗima no feewi hande en jurnima toon to leydi Mauritanie kadi ko hen jeeya Mauritanie ko leydi men en mbawa lelade ɗano ɗen so tawi caɗele en toon kamɓene so tawi caɗele ene ɗo ɓe mbawa lelade ɓe ɗano to heddi seeɗo tan gartiren rapidement on a 2 minutes pour gudditen ɓoggol ngol nden ñawore nde ganduɗa hakkude Ousmane Sonko kadi e Mame Mbaye Niang gasata woppetake kono kon ko rogere nde ganduɗa ɓooyi wonede ronkama tan yone uddu yone ɗiggo kono wiyete ko rogere kangal date ƴeftama le 4 janvier ɓe mbi noon ɗon noon Elhadj Abbas mbiɗa sikki pucci bawɗi ɗi ƴakkuɗi ɗi ko ɗon ceertata korotoɗi ɗi ko ɗon ne kadi ceertata ɗum noon eɗen mbawi wiide ga ene haale gasani to kadi artirama holko laamu ngu woni juide e Ousmane Sonko bon en fait aɗa andi foof quand même enen mbawi wiide foof ko mara mandande fulɓe kewi ɗum ko foof ko tekkirondi tan waɗi hen hoore muɗum manam pourquoi mbimi tekkirondi par ce que ɗum ɗo foof ko kanko addi ɗum addani ɗum hoore makko so addanan ɗum hoore makko en wawno hande taw o jeytaki ɗo en wawno hande il sera un candidat idéal mo yimɓe foof peut être haqqillaji men gonata e makko
mais sa yi hande ɗum ɗo fof waɗi Mame Mbaye Niang kanko toon ɗum par ce que o holla o wiyama waɗi wiide kanko toon e aɗa andi Adama min somi wimi e wonde ka bandi a wi yomi addu preuve sa addani preuve ko an toñim wona o yino ɗum koye internet i ɗon nde woni fonde noon wiyam yo addu preuve waktuji joni wajiɓe nene teɗo no feewi Elhadj Abbas en mbaɗan ɗum kadi à suivre janggo so hawre weledal de notre dernier numéro ma en ƴeew kadi artude hen taw en keeɓi hen gueɗe ɗe ganduɗa kadi ko ɓurɗe e labde no hanniri ni noon en gudditan ɓoggol ngol tan 78 158 81 05 pindi espace FM toon ko via Skype joni woni gonde ɓoggole Elhadj Abbas wimo allo assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah seydi Sar seydi Diop min calmini on min juurima on min calmitima min juurima en calmini denndaangal banndiraaɓe ɗo keɗoto en kala ɓe mbiyiɓe yo Allah hokkuɓe ɓooyde wonde e jam amin ya rabbal alamin inde yettode musidɗo ɗum Baboy Thioye ɗo nokku men Walalde Baboy Thioye bisimilla ma ko noon tan nde wonde e ndeer aduna o kala ko deeƴi deeñat kala ko gardiiɗo deeƴi fayim e laawol peewal ene hasi ardaaɓe ɓe mbasa wonde caɗeele so ardaaɓe ɓe kadi so tawi deeƴi kadi woni e deejal ngoni e jam ene gasa wonde gardiiɗo o kadi foofta ɗum noon haade jeehi haa dille mbaɗi e ko nanndi heen yiilotee kono decciniraa nde wonde ko deeñniranno goo ene weeɓi gooto fof so tawi hokkaama fodde mum e geɗal muɗum ma en ndee tigi kono so tawi o woodi kaɗaaɗo fodde muɗum en so renaaki so mbiyata ko tan fodde alaa sago ko ma teettee neɗɗo wiide tetta fodde muɗum noon kadi yo anndu kadi no tettiri ɗum noon wadde hay ko ɗesi wonde to e Mauritanie ko hannde o so ndena mbiyen raaɓa leyɗele keddiiɗe ɗe tigi sabu ñannene eɗen ngoya ɗum ɗo ko faade batte jannginooɓe ɓe wallahi eɗen mbiya jangde maɓɓe nde koɓe joɓatee heen ko janngingol maɓɓe ngol koɓe joɓatee heen ko ɓe mbaawa humnande ɓe geɗe maɓɓe te ndaanimo ɓe jannginno jehi haa dañi ko watti ɓurde ɓe ni e nganndanɗaa hoore ma e wonde heen geɗe te neɗɗo kadi ko mbiyatnoo ko so tawii lekki dariima wallahi ko ɗaɗi njarnunoo ɗum wadde noon alaa sago ɗaɗi ɗi yori toppire no feewi haade kañƴi njarnata lekki hi a jarama Thioye jangginooɓe ngoni fof yo yimɓe yo tinno heen no feewi jarama Baboy Thioye so tawii a waɗi jannginoon e yahani tan no alaa sago ronkude dañde ko yinnoo ko merci beaucoup ɗum noon ma ɗaɓɓikintuɗo nde wonde ko harjine e ligne o kono fi assalamu aleykum wa rahmatullah aleykum salam seydi Thioye yendema ne waɗi fayida no feewi Baboy Thioye a weltanama no feewi golle ma jooɗi peewi mbiɗen ko 78 158 81 05 pindi espace FM won gonde ɓoggole assalamu aleykum aleykum salam mawɗum alhamdulillah bisid jambolo finto inde yettode to nodduɗa en ko Seydou Abdoulaye Sow Seydou Abdoulaye Sow bisimilla Seydou to nodduɗa to ballel Salor Balla radio Hunare ballel Salor bisimilla commune Ndendori bisimilla ko salminde on e juuraɗo mi wi on anen seydi jettomo noon fof jarama so min beltima e denndangal kala ko kalton min beltini on no feewi jarama seydi Sow jarama merci mbasa farnade noon ko Seydou Abdoulaye Sow Dende e toon to ballel Salor commune Ndendori e ballal no wiri ni Hunare FM la 104.9 78 158 81 05 pindi espace FM so tawi banggue Skype to won garɗo walla ala ɗum noon ƴeften garɗo ɗo eno assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah no mbaɗɗa bisimilla salmini on min juurima on Elhadj Abbas Sar a salmitama sikkide nanami ko yimɓe ɗiɗo Adam Diop salmini on min juuri min besnimon feewi humpirgo musidɗo mon Lamine Thiaw Lamine Thiaw Fanaye wallahi est ce que Seydi Thiaw Lamine Thiaw bisimilla min beltimi humpirgo no feewi no feewi laabi toy no wayanno jarama balɗe fof mbeɗa ɗugi mon heɓde balɗe fof mi dogol mon heɓde anda ko yam woni ma anda Thiaw Seydi Thiaw réseau o tan mbiɗa réseau rek noon kay ɓe hettono kon nder balɗe kam heɓe mi heɗaki mon hay subaka mi heɗaki kabaruji ɗi bisimilla Seydi Thiaw kaɗane en direct eyyi weltanade on kadi
Alaji Abbas ko haali ko kadi e force uji ɗi forage Fanaye o ko seeɗnaadema tan ko haali ko fof wallahi Adama o haali tan koko woodi ko jarama ko haali ko fof ne woodi forage o jarama Seydi Thiaw wallahi hunde laamde toye ya Adama Diop machallah ɗum noon kay yo ndaaɓe heen gure goɗɗe ɗe jogiiɗe difficulté ɗe noon minen ñaagi Allah tan kadi ko forage o kam min jiiɗa ummo e juuɗe amen est ce que jarama Thiaw jarama minen jaggi minen jaggen juuɗe amen ɗaade oɗon jiya heen koye moon kay min jiiti heen koye amen no haaldi haydara la ko watta heen alaa ko mbawi ɓeydude e ko haali ko ala jaadam a jarama Thiaw jarama Seydi Thiaw merci c'est bon merci beaucoup en beltanimomo vraiment holliri ko weltare makko e arde tentinde e haalullaji ma ɗi Elhadj Abbas vraiment ko ɗum hunde nde ganduɗa wande fayida no fewi no fewi no fewi mbiten tan hono ɗeɗo guure eɗen ñaguine ɓatta guure ɗe ganduɗa joguiɗe difficulté caɗele no fewi to banggue gestion des forages min mi dañi ni entretien hakkudam e les gestionnaire mbimoɓe yooɓe tinno guure catiɗeɓe ɗe yooɓe mbaɗ feere ɓe kolla ɗumen le modèle ɓe kolla ɗumen holteɓe ndewata le secret ko noon mi sikki woni aussi laamdera quoi won garɗo jaɓɓomo allo wale jam Elhadj Abbas eyyi bisimilla wale jam a salminama min calmitima Adama Diop kadi salminama jarama annen ko noon inde yettode to nodduɗa en Fatimata walla ko tafanama Adama Ba Adama Ba depuis Kidira tenko piili fof calminama Seydou Ba bisimilla koy kala sahaa min keeɗo mataw min ɗon kan nadde tan ligne waɗa so tiiɗi no feewi donc min ñaguima hen yafuye kono vraiment ko weltanade mbaɗa tan ko waɗi fayida machallah no Kidira naaɓe ene ɓuuɓi walla ene wuuli ene ɓuuɓi ok ndeysan on beltanama on jarama e ñalle jam merci a jarama amin Seydi Ba machallah Adama Ba bandiraɗo debbo aussi moƴƴo jiɗɗo radio ngo jiɗɗo radio ngo won gonɗo e Skype assalamu aleykum assalamu aleykum allo assalamu aleykum waaleykum salam salminama a salminama Saydou Bari Seydou ko lawol gomina ewa bisimilla Saydou Bari ewa bisimilla keɗimi yewtere mo waɗi fayida no fewi mo kay heydi Seydou Bari ka haydi ɗon tan fini ga e ɓuuɓonde e hendu ayi de bisimilla beltinima Oumar Elhadj Thiam on noon mboɗo heɗogo no fewi wallahi jayneke tiniɗo ga e Mauritanie fewi jarama mbiɗo Babou Jantal ma nene ɓoggol he kono yo jaggude yo jaggu ha tiiɗa bisimilla jokku yo ko faare ko haale jangde Mauritanie o ko haali ko fof o woɗɗal ɗuɗo on ka so jiɗi yimɓe janggal heɗo oɗo élève ko ɓiriya ene taas mais yaha ɓoyre découragé woɓɓe ko no woɗɗi donc ɗum ko caɗele no fewi tigi e banggue gestion forage uji ɗum ko so tawi laamu en hefta ɗum ko onon so tawi boni ko laamu noddoton yo ar walla on so laamu en hefta kadi woppe hefta après docteur ɗum mais few ɗum ha feewi kam ɓen yo laamu walluɓe ɗum no kam ɗum jokkotiri awoy taare ɓe jokka hen endam kam dewre hen Allah ɓe jokka hen endam jamaji jumaji hedro fino fof mi salmi Amadou Moussa salmitama noon merci won gonɗo ga e ɓoggol he en beltinima joni Babou Jantal man assalamu aleykum eyo ɗum de ɓuuri jam walemo jam ñallemo walla kañum bisimilla jam Sar mi salmini juurimama Seydi Sar Baba mbaɗan jarami seɓitaki Baba Wullum Sar wallahi kañum Diop di gentleman bisimilla min beltima yenam Abbas yimo ala ko wone aduna sona ndiliw o yi balla ala ko waɗat Allah ne siiri soɓe ɗaccanoma ayno jemɓe balla jeeyi wayni ko noon cilraji ɓe mbayata mi nelama entre Gabon faade Abidjan eyo emin jogui équipe amen ko ISM minen komin police ji ɓe ko militaire en emin jiiɗi fiideɓe affaire kalis mo tottimon mi suusa haal ɗum e nder panne ɓe allahu akbar jaggumi ɗo ngo ɓuuri hawɗi seeɗnaɗe jiiɗiɗo jaggumi ɗum gomi ko heeɓa ko mi haalantama koni foti on bi ha joni Karim Sey mboɗo andi mosiko ɗo nana Karim Sey Karim Sey goto ha joni bi mo firti hakkude ka e kawa ha joni en watten publicité ka e ka ɗum noon gaddingo pigol bandiragal de ma mbimi ɗo addu ɗo wutti ɗo o yendi no aju gajo mbaɗanami e sakiraji o aji waɗe nder sakiraji gulaɗi gulli kelle poɗɗi bubaji jilbi haala gasi Abbas haɗi enen Fouta yaade ko piɓi ɗi e gallaji ɗi ala
enen baluuji men goɗɗi toon ɗi e sippiruuji men ɗi kala sport seeɗa yule ɗen nan nder enen nganndi nokkude jaggo safalɓe malla nokkude jaggo tuukooɓe kono kay jaggude banndum hono banndum ɗum kay ni hayɗo jooɗi mo waɗande mo jooni jooni jarama fayil bangi goɗɗo murtanaaji o mbiyama o jaarama o juuni men ko caamo tampuɗo kono noon ko wima ko joni joni jaltuɗo no coyonaade jaltuɗo yaltini ko wi ko a yii ko mbiyata hakkunde ɓeeɗo sonanaki jogotede haa ƴetto en kadi ko wi ɗo nankama yimɓe ko wallahi e ko waɗa hakkunde ay kalteɗo gallam ɗo jooni mboɗi jogii jannginoɓe tato jannginoɓe tato ene gummi Mauritanie oui ko ɗum kadi so Allah a dartam ɗum tan ma mi kene ka namdoɗa ɗumamo jogii 2 militaire 2 militaire jogii marien goto mboɗo jogii domnoɓe taxi ɓe ɗum kamɓe wawi e men kadi hen e waɗa courage anga e malam so courant galle ma boni a malam ɗum gani sel taw joni rubi jadam mi haalata hay goto yalla newnu joni noon en goto ɗeɗo balɗe mo mbima militaire o eyi wattino o dañi ɗo dawanno waade seguji makko o hollimi oy bawuluma ande winomi hoto min mankama jannginoɓe mi mankama militaire ƴe oɗo sek nduɗo lewru wotu wallahi mi woni faw jungaɓe kamin mami addani seguji am Mauritanie hitande ne wonno ƴew nduɗo lewru wotu wawi Mauritanie fof chaque lewru woturu lewru wotude de mbimam waade seguji makko hollimi wawi ɗum no wawi seguji am Mauritanie fof haala ɗum woni ko yimɓe ɗum tagi yimɓe jiiɗi yaade ɗum noon soɗi jiiɗumo noon on jottako ɗon ngay so mi ɓi lawol janggo mi arana ɗum noon oto ngari kono noon oto ngari toon waɗi meccal Abbas a jarama yeldima mbiya coynaji wonko waɗanno wuuro maɓɓe ɗo mboɗo manque gandal moƴƴo coynaji ɗum miɗo wallalde o eyi ganda so jagaɗa ganda on pillatino ɗon ko fiilam kono komi jiggiɗo gaɗo farba wallahi ko fiilam fillatinoɓe anda ko gaɗo o yawti maalo yawtani yawti waɗi fayida no feewi e tawtorede Moussa Sow walalde Moussa Oumar Sow wallahi Moussa Sow kay ɗeɗo balɗe min kaldi mbimi so renaki ni komi garo sabu min on ko musidɗam no feewi batteɗo a jarama o jaam ñalde ne mbiya ganda o jarama hannde kadi o nanni wullum sara yo waɗanni ñande fof min ko ni jimi waɗa mi jani fof mbiya minen ɗum tuwa goɗɗo kadi a jarama walla na kon calmino waaleykum salam en calminimo en tout cas woro wigen ɗum ɗo ken aroɓe toon kay ken aroɓe allo toon kay ken aroɓe mi sikki waktuji gasi walla hokkanen goto to Skype to waktuji gasi ha laaɓi ceer Elhadj Abbas en jafnima bandiraɓe e yiɓe nadde ha joni ɓe ɗum noon en garna en e plateforme o rapidement mbaynoɗen goppen kadi ha janggo ko noon Adama Allah jarama en beltinima aussi wonɓe to plateforme to vraiment so Allah kamɓe kala keɓe sagataɓe keɓe yontaɓe so Allah par ce que joɗade aussi ene winde SMS ko hollidde welam muɗum ko hunde wonde fayida donc enen mbawi en limtude Malick Dia weltinima Pindi TV Ɗaha Sow Aminata Dia depuis Néerlande aussi no weltini on aussi enen beltanoma par ce que chaque fois o arat Aissata Mbaye Pindi TV jarama Nawo Diallo onne aussi en beltinima ɗum Amadou Sow walla Amidou Sow kañumne aussi weltanama so Allah o jarnama no feewi Malang Kandé on kam mbeɗa andi ko zone men oyto Amadou Baba Ndiaye namdoto to Amadou Moussa de ke ɗanndugal woni inchallah ɓoyatama en jimbo mone lawol ni Moussa bisik sen heɗo en kañumne yo wat réagir parce que vraiment population eɗen namdom no hannirta ni Alassane Baldé ceerno walla Abdoul Thielo mo calminten au passage vraiment enen jarnamo no feewi saabu guila hunde fuɗɗi ha joni ñande fof monat Abdoul Ba salminama vraiment no feewi Binte aussi wi salam Pindi hoto Amadou Moussa nene lawol ɓoyata mon jimo so Allah lamɗo jaaɓi Aminata Sow ko kañum wattinde plateforme kañumne aussi salminama jarnama Adama Diom Bisik ɓeɗo goni dañoɓe nadde ko noon Allah jarama Elhadj Abbas en beltinima bandiraɓe foof waktuji ɗi nana pooɗo no hanniri ni ɗum noon ha janggo so hawre welede Allah inchallah ɗum noon tigui Allah jarama on jarama to karallagal to banggue e radio to ko Ganduli to banggue télé to ko régie o jaganen ɗum ko mo ganduɗa woni Oumar Diobbo Sow wondude kadi to banggue caméra ha infographie e ko nandi hen on woni Ali Fall Allah jarama ɓe jarama
den kokkodir rendez-vous to banggue télé to altine so hawre welede Allah kono noon kadi yewtande ni jokki janggo dernier numéro de la semaine e banggue radio ga en ɗum noon bandira musidɓe tedduɓe joni joni ma keɓ yewtere mon holno pini ɗon Malick Oumar Ly wondude équipe mum ko ɓoyata ko so hawre welede Allah jetti radio ji ɗi foof ndikki Espoir FM la 93.7 tonto Tabacounda Demed FM la 92.2 tonto Demet Hunar FM la 104.9 tonto Hammadi Hunare wondude e ɓen ɓe ganduɗa kay ko Dandema FM la 90.4 kono en jejjitani Fouta FM la 90.7 tonto Pété bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama karallagal to onon foof jarnama ga e yesso micro wonno ɗon ko musidɗo mon Adama Diop yadude e Laza Bassar non ha janggo so hawre welede Allah. Olel Pindi Subaka ko yewtere nde rédaction Pindi radio waɗanto on e kala subaka. Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo to ɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Pindi Subaka. Olel Pindi Subaka ko yewtere nde rédaction Pindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma. Olel Pindi lotti wempeƴƴerde